Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Pindi TV bisimilla moon e roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañta kala saaha huccidde moon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka talata nde koye ɗon yo Allah waɗanen jaam goto fo salminama inde ko noon manama e jettode serenɓe men jettaka e laal gotol calminama juura berta juuɗe e ñaaga duwawu yuppoye Sénégal e aduna o foof oɗon mborosa hollude en caggal Allah waɗane en ndungu ganduɗa ko ndungu jaam wonata kono kadi ndema ka wona ndema dañka gartam ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV ko woni e nder jayndeli ɗi e oɗo subaka hende ene jeeya e ndema mango nane e nder jayndeli ɗi ha tengte banggal politique PDS no way hande fusde e tan woɗɓe ɓe ganduɗa ene jeeyano hen hande ne darti gam tan wiide koɓe yette darnoɓe landaji mabɓe caggal ɗum ne gardiɗo leydi ndi konngudi muɗum e konngudi Ousmane Sonko foof nani duume nder jayndeli ɗi joni garen hen noon tigui hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe en mbatta sona udditirde jaynde gendire Le Soleil jaynde Le Soleil noon on ji ɗeɗo mangoje jimade ɗo ete ɗeɗo mangoje noon ɓe mbi tan ko oɗo saaha Sénégal ko yaltintuno e mango ko mataw natti waɗani ɗum e ndeɗo hitande saabu hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho ɓe jaltintuno ko tolne nogas nayyi ujunere tonne uji ɗi ganduɗa ne yaltanno yete leydi ndi ngol ɗo lawol ɗon ƴewta tan ko tolne tonne uji sappo e ɗiɗi ujunere yaltina ɗum woni ko ganduɗa yete ɗum leydi ndi yaltine ngal ɗon banggal saabi ɗum noon ko kowoje ganduɗa ƴewtidama ne naati nder mangoje ɗe ha addani ɗum caɗele ɓe mbaɗi kadi losko fanude assemblée nationale saabu ne anda hanki bureau ji ɗi darneteno garane jaynde besbi le jour jaynde besbi le jour noon kañum ne arti tan ha joni wadde yette losko yañgo fanude ɗum hanki ko kewno to assemblée nationale to wiide yette tan ko tolne vice président ji jeetati ɓen dañi nayyi ko Benno Bokk Yakar nayyi keddiɗi ɗi ko Yewwi e Wallu ɓe mbi secrétaire uji élu Benno Bokk Yakar ko tati Yewwi ko tati questeur uji ɗi Yewwi ko goto Benno Bokk Yakar ko goto dañi ɓe mbi commission permanente Benno Bokk Yakar dañi ko jeeɗiɗi Yewwi e Wallu dañi jeeɗiɗi ɓe mbi noon oɗo saaha yiyama kay ko potal tigui ƴewtinda e ngal ɗon banggal ɗiɗon bureau ji ganduɗa darnama tonete ɗum woni konngudi ɗi ganduɗa ete ɓe gaari en ɓe gaari noon e tan soble no waya serde e nder leydi meɗen saabu ɓe mbi ɗeɗon basale kay yiyatake ni ɗum ɗon saabi yete ɗo joni defde yaasa walla cu ha tente c'est bon natti webde ɗum noon yetta siyene yetta jooben kamɓe ɓe gandi hen hunde jaynde Les Échos ko hen gareten Les Échos noon mayoro faye banggal dawrugol kanko Cheikh Mbacké Dolly ɓe gaddi tan konngudi mabɓe ko wiide yete ɓe jiiɗi ko darnude landa ɗum ɗon noon ɓe mbi hewɓe wonnoɓe landa mo PDS jeehi tawtoyiɓe saabu kamɓe ɓe noon ene ganda ko ha ɓoyɓe daranade haɓanade PDS ha joni tan ɓe gaari e banggal avocat ji e ko way noon ko banggal mbuñaari ɓe mbi hewɓe kay yette tato pawama hen walla tato tan jiyama walla naggama walla keptinama e banggal mbuñaari saabu yete ko plainte mo ganduɗa ete waɗanomo e galle mo ganduɗa ko galle tarafa Kourok ɗum ɗon noon ɓe mbi wonɓe ganda tan e ñawoɓe ko keɓnoɓe hen koppareje ɗum ɗon leeri woɗɓe ɓe ganda kay ɗo joni nani mbiya ko réunion ji watte toon to galle lamorgo to gam ƴewde no nanira e dumbirɗu woni Ousmane Sonko jaynde Vox Populi ɓe gaari tan ha joni e syndicat lessuji ɗi ɓe mbi noon ko fayi tan ɓe ganda kamɓe jogui banggal yilade kayitaji juddu walla ni wadde dañde certificat de décès maɓe mbat grève mo tan balɗe tati ɗum woni koɓe mbi ɗeɗon balɗe tati noon ɓe maɓe mbat grève moɓe mo ganduɗa ete hay goto heɓata kayit juddu hay goto kadi heɓata ko faye tan e ko wayno certificat de décès wadde
wadde déclaré ɗum ɗon fo won dañata sabo caɗele mabɓe e banggal salaire uji ɓe jiiɗi no heddiɓe fo ɓeydonira salaire aji mumen ni kamɓene salaire aji mabɓe yo ɓeydo maaje ganduɗa ɗo joni wiyete ko débordement fleuve Sénégal Gambie maayo hakkude Sénégal e Gambie ɗum ɗon noon ɓe mbi tan ko jogori ko hewde ha ruufa ɗum woni ko ganduɗa ɓe gaddi ɗum ɓe mbi yetema taw toɓoli ɗi eko way noon ena jeeya ko addata ɗe ɗon gueɗe ɓe mbi coupe du monde o noon ma wirto Sénégal walla mbiyen ma ar hoɗade Sénégal ɗum ko jeegom e jeeɗiɗi lewru septembre wonata jayde enquête nga ari tan e sankare Amath Dansokho noon ene anda dañi duuɓi tati ko wasi fittandu makko ɓi ko noon ne wiye alkali Dansokho addi konngudi muɗum fanude e bammum o wi tan bammakko ko neɗɗo mo ganduɗa ko ñotannoɗo wonno te kadi ko daraninoɗo banggal politique leydi ndi ɗum ɗon e ngal ɗon banggal o arti hen no feewi goɗɗo mo ganduɗa kay e banggue diƴƴe toɓole arti hen woni Antoine Diome jaggal nde o yano to diwan mo Touba e Saint-Louis ƴeewoyde ko toɓole ɗi bonni toon ko jayde l'observateur kamɓe noon ɓe gaare oɗo subaka tan ko kewi e nder galleji ganduɗa ene heewi safrede walla ne heewi moftede ɓe hagguillaji mumen timmani ɓeɗon noon hande ɓe mbi tan hewɓe ko nangueteɓe ene piye nder toon hewɓe ko mbattede gueɗe ɗe ganduɗa ko gueɗe ɗe neɗɗo yiiɗa yiide walla neɗɗo tonggue guila subaka ha hiira walla ni tonggue ko tolne lewru tawa yete ina jooɗe e banggue goto ɗon ñamde yardu tawata ɗum ko sohli wadde fof kadi ko ɗon watta ngoɗon loskoɓe mbaɗi nani tan e nder jayde l'observateur ɓe gaari kay e goɗɗo mo ganduɗa ko baɗowo tatouage ne wiye Tikko Tato kanko Tikko Tako noon komo ganduɗa ɓe dañde makko yewtere yaygo mo arti hakkude makko e joom suudu makko eno waɗirta piercing aji e ko way noon ɗum ɗon ne o arti hen no feewi kanko oɗo ɓiɗɗo gorko ɓe garti kadi e haala Le Dantec saabu tan ɓe mbi personnel o kay kamɓene koɓe moftuno e deedi mabɓe ɓe jaltini ɗum ha tengti tan eko faye ñamale kewɗe ɗiɓe jogana jarane jayde libération noon ɓe nanganoɓe banggal faux billet ɓe goppitama ɗum noon ko wiyete tan ko ɗum ɓeɓe ganda ko tan affaire Bunga kanko Moussa Ouedraogo kanko o woppitama ɗo guillay 16 lewru août kamɓe noon ɓe nanguirano koko faye banggal faux billet ji ɗo e nder leydi meɗen Sénégal e biyeteɗo Khalifa Babacar Dia Oumar Samb Seydina Fall Ousmane Dione ɓuura andireɗe Nguess kamɓe foof ɓe goppitama e oɗo saaha goɗɗo mo ganduɗa kañumne ko nanganoɗo ni wiye Kalidou Sy kañumne woppitama saabu kanko o wi ko mataw o wona kanko kono noon ko jiiɗuɗo tan inde e yettore e baɗɗo ɗe ɗon gueɗe ɗum noon ina anda ko konngudi sisiɓe nanɗon garen ha joni ko jayde libération keddotoɗen ha joni garen e banggue Sénélec Petrosen kamɓe Sar kamɓe tottannoɓe walla mbiyen wallittunoɓe banggal gaz walla tan mbiyen pétrole e oɗon entreprise ɓe mbi oɗo saaha kay hakkude mabɓe ko jiɓɓore woni hen saabi ɗum ko tan ko kodde marché o ɓe mbi kadi réseau oɗon koko ganduɗa ko caɗele tigui ƴewtinda hen ɗuguilla 12 lewru août noon ko way noon yahani walla mbiyen kodde marché o koko wayla ɗum saabi ɗeɗon gueɗe Antoine Félix Diome ari tan wiide kala ko faye banggal diƴƴe ɗe mbaɓe mbaɗɗum renforcé toon to diwan mo Saint-Louis Touba e Diourbel ha ɗeɗon diƴƴe wawa ummade toon garene jayde coftal ɓalle stade uddata damal on ji natal gorko mo Bambali woni hen woni tan Sadio Mané kanko Sadio Mané noon ɓe mbi ɗo joni ko spécialiste e banggal nannude butuji saabu yete darde makko yiyama te ko darde mantinide woɗɗo mo ganduɗa kay ɓe mbi belditi woni hakkude Neymar e Mbappé garen ha joni tan ɓe mbi
weekend oɗo barode meɗen hollitɓe koye mumen banggal woni Eliman Ndiaye e Pate 6 kamɓe ne ɓe kolliti koye muɓe no feewi e banggal coftal ɓalli ha tengte oɗo weekend ɓennuɗo hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe koɗo tigui uddeten ko faye banggal jayndeli meɗen en batta sona uddide e ɓoore wonde walla mbiyen udditen hello wonko noon tigui hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe yaw Pindi TV en batta sona arde e tan ko faye hello men wongo woni banggal ko gueɗe rendo ɗum ɗon noon ene ƴewtida oɗo semaine ɓennuɗo ha ten natte oɗo semaine banggal soble ine haala e nder leydi meɗen Sénégal ɗum ɗon noon basalle ɗeɗon ɗe ganda toon to diwan mo Touba ɓe mbi yeehi ha sago ne jara ujunnaje sappo feccere sac ne jara ujunnaje ɗiɗi e temedde joyyi ujunnaje nayyi e temedde joyyi ɗum ɗon hande woni ko hulɓini e nder leydi meɗen ƴewtidama kadi haalama e nder jayde Le Soleil ko fayi tan e yette mangoje jaltintanoɗe leydi ndi ne waɗe exporté ɗum ɗon ne ustima no feewi ɓe mbi ngal ɗon banggal saabi ɗum ko kowoje ganduɗa natti hen ha addi ɗeɗon caɗele to banggal soble kam ine anda nder leydi meɗen eɗen dilla no feewi e ngal ɗon banggal saabu koko remete ha tengti e banggueji meɗen ɗum ɗon noon ina anda ko wayno hedde fanayi e foof soble ina dille toon no feewi walla soble ina awe toon no feewi ɗum ɗon ƴewtidama nder leydi meɗen so yeehi ha darima hande dañi caɗele soble ina hulɓini te noon soble ɗe ne mawno wonde ɗo ha joni kono ko ɓuuri hen hewde wondi ko so soble ɗe jaltinama e saaha mo yeyete o oɗon saaha ko ɓuuri hen hewde bonat ha kamɓe yeeyoɓe ɓe beddoyo ɗum walla ɓe daña caɗele kamɓe koye mabɓe so tawi noon wonɓe ganda hande garti saabu haalluji nani haaleni wiye ko indien ji conno soble ɗe mbaɗi ɗum stocké ha oɗo saaha ni jaltini ɗum ene jeeya ɗum ko beeli ɗumen ɗum ɗon so tawi ko kañum woodi ande contrôle ala e wonɗo ganda contrôle ngakki ɗon e nder leydi ndi saabu wona lawol ko neɗɗo sodata bujjoy wiya yahat ha ɓooya yeeya ɗum capanɗe joyyi walla temedere saabu kilo soble temedde joyyi ɓurti hay kilo soble temedde ɗiɗi ɓurti saabu hande ko ɗon tolni yeyete ko kilo o temedere capanɗe jeetati ha fayi temedde ɗiɗi e nder leydi ndi ƴeewa mbiyeɗa kiloji sappo soble jaltinta ko ujunnaje ɗiɗi gam daña ɗum wadde noon ko way noon ene foti ƴewtidede contrôle ne foti dañde leydi ndi so tawi kadi ko wiyede yo soble gonɗo caggal leydi o nanne wadde noon yo ande yonti oɗon soble ne nanne e nder leydi ndi ha yimɓe mbawa fehde seeɗa kono wawaka walla yimɓe mbawa ñande fof kala nde pini tan tawa won prix ji ganda ɓeydete ko ha woro te contrôle dañata hen communication ɓe mbatta hen communiqué no hannirta ni saabu guila nden ha joni ministre joguiɗo banggal commerce e nder leydi meɗen ne fonno yaltude andina yimɓe ne fonno yaltude waɗa hen communiqué andana yimɓe soble o holko woni probléme muɗum ko ala information ji ɗi ko waɗani hen enquête ɗum ɗon fo hande laamu fotani wonde ko gueɗe ina betta ɗum walla gueɗe ina betta yimɓe ɓe hay so tawi ɗum ɗon ne fo jogorno dañde kamɓe ngal ɗon banggal aɓe ponno tinde ɗum kanko ministére joguiɗo ngal ɗon banggal so tini ɗum o waɗa hen communiqué jo yaltina soble ɗe kat ko ɗo tolni e ɗo saaha oɗo ne wawi jarde ha naggam so oɗon saaha ɓenni yette noon ne wawi kadi ustade walla ne wawi prix o ko ɗon woppete kono noon ballal kam yimɓe cohli ɗum saabu ala ko defete ko ganda basalle yahata hen ala e nder leydi meɗen ala kala ko neɗɗo defata hande ha tengte mayonnaise mo neɗɗo fewdata ma waɗa hen soble ɗe ɗon wadde noon yo yimɓeɓe ballite e ngal ɗon banggal soble ɗe prix ji ɗi jippine walla marché o uddite waɗoɓe exporté ɓe nanna soble ɗe yimɓe mbawa kadi fehde seeɗa kono kilo temedde ɗiɗi soble kilo temedde tati ha yette temedde joyyi ɗum ɓurti hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe yo Allah waɗan en jaami kisal hokka en kadi ɓe hettiyankoɓe sutura jonɗo bani moon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗano en banggal caméra o ko Ibrahima Thiombane.